jarama musidɗo fulɓe hande kadi min garani ɗo ha Q City programme mawɗo mo gandanta Leppi Donkin United Zone Fulbe organise programme o initi ɗum Leppi Donkin nden noon hitan fo hitan ɓeɗi mbaɗa o programme hikka noon watta duuɓi jeeɗiɗi lay puɗɗi wadde o programme mumen Leppi Donkin ala ko mbattere jaadeno minen ɗo jiyon komi kewani ɗo hande ko on jarama
On va dire Fulbe. Con le silenzi come a
aduna ko gido e siddo haray en weltani ke saykumbalo adereti imminado e no anda hondere saykumbalo sanani hayenen sewi hondere dara timmite medere saykumbalo haray ko moso makko wadden joni non e yiga miss rewbe e andanda hoore ma wawdo wamo yuma mun tagi babe mun sori wonki no wiye Halimatu Diallo yengema Halimatu Diallo moso Halimatu Diallo CEO Nafa Halimatu Diallo Benitra Konganjemo mai CEO of Nafa Kogonga Masara Dupali ko fondation on kado manki wara ko ni Halimatu Diallo anani ba akana akarna jakina hola afeta wona sapodo jini la ko tare ta ko way wakinki mi jami Allah bonni te mo ala lamda
goto men no garno wiye Aissatou Sow Hoolare musiɗo a jarama on jarama inde nden ko ceerno Abdallah Diallo ceerno Abdallah Diallo machallah yiiɗo hande kadi ko hande kadi par ce que zone Fulbe inane zone Fulbe wona programme mo anndanɗa walla koɓe anndanɗa ko fuɗɗade woni ɗum oɗo ni 7 édition moɗon eyyi haala tigi tigi on hande ko welo welo molanango woni ko woni e wadde hande eyyi haala alhamdulillah e programme o kadi e yaari no haniri no yande kadi no haniri e haala hiɗen andi United Zone Fulbe ko ɗum ɗo woni hikka 7 édition mabɓe onni e programme ɗiɗi noon no wowno fotude kono e ngal kadi 7 édition kadi mais wanno promise jama on ko hitande ko kadi e haala mbiɗo ɓuuri tajjinade jama o yeehi haala alhamdulillah min nanali goɗɗo sonjade min nanali goɗɗo lappede min nanali goɗɗo e piyede min nanali goɗɗo yanude walla emergency hay fof so muɗum min nanali e haala ɗum ko welo welo molanago e haala kadi jamon kadi fof muɗum e ino weltade moƴƴa e yeru wonɓe hodude ɓen kadi iɓe wiwde men tigui tigui on hari min meeɗa argo sifa o programme ɗo ari programme ji ɗi woɗo wadde ɗi fof muɗum ko hikka e ɓuuri ko hikka woni best programme o waɗɗon haala tigui tigui on ɗum ko welo welo molanago e mbeɗe weltani pulago moƴƴa ko wana seeɗa e mbeɗe weltani gambiyaɓe ɓe fof muɗum mbeɗe weltani oɗo média ji ɗi fof muɗum ko fota ko wana seeɗa e Fulbe TV GRTS Mariama Diallo o fof muɗum mbeɗe weltani o fota ko wana seeɗa e kadi mbeɗe weltani kadi sista Kadisa GRTS ko Moko Badio e tambitiɗo United Zone Fulbe nenirawo United Zone Fulbe haray onon kadi tokoran Abdoulaye Mbaalo e Fulbe TV haray onon kadi mbeɗe weltani on fota e wondude e moɗo baba e mo wonno gollude e moɗon on haray mbeɗe weltani on fota ko wana seeɗa e haray ɗum noon e jama mbuye muɗum hino hulannomen e jama kadi mbuye muɗum hino jibino taw hikka si tawi woni mi wawa embutugol opposition o laamu ngu o ko tawi élection wona e hay mbuye muɗum conseil men ɓe inni men a wata mi invite ɓe fof maɓɓe e minen min holliɓe minen min darnaki parti politique e goto e minen ko unité ko moɓindi ko yimɓe ɓe fof muɗum moɓindira Gambie moɓindira Fulɓe ɓe fof muɗum ko ɗum woni komin darani e opposition o ko laamu faala laamu ngu ko yimɓe ɓen ɓe laami minen kadi ko yimɓe ɓe woni men wallude min fof amen ko golle goto men jokki ɓe fof maɓɓe ko gollidaɓe amen adi o programme ɗo adi élection meɗen golludude e laamu ngu adi élection meɗen gollude opposition minen ko yimɓe ɓe min woni golludude e muɗum so haray minen ko yimɓe ɓen faalako ko ɗum woni men wadde so min fof maɓɓe meɗen gollude e opposition meɗen gollude e laamu ngu min tawi yomin addu ɓe fof maɓɓe Allah subahana taala no okki men haqqille e feere e faamu fino min fottidinaɓe fof maɓɓe min hollaɓe Gambia fof muɗum ko gotum élection wawata e waddude ko Allah subahana taala woni ko hawti en Gambia e fof meɗen koye nene goto ko en baba goto politique sendata en wona politique woni ko andidini en min indi si Allah jaɓi min waɗay ɓe ala kadi ɓe fotta ɓe yewta ɓe weltodirana tawa gueɗe ala Sonko ala piiro ala min waɗi ɗum kadi alhamdulillah sonkodiraka ɗurodiraka waɗaka e fosse muɗum golle ɗe yeyi no hanniri opposition welti parti pouvoir welti yimɓe ɓe fof muɗum welti ono média ji ɗi kadi fof muɗum welti ɗon e fof meɗen hiɗe weltodirani haɗa alhamdulillah andi noon kala ko moƴo ɓere woni haɗay satteni e mum haɗay ko ɗum waɗami haalande seeɗa ko satteni so ari ko satti fof ko satti haɗay satteni seeɗa heɓɓi ɗum e haɗay ko ɗum waɗami haalande heɓɗo e sattede e mum haɗay alhamdulillah e eɗen andi e piiji ɗi fof muɗum ala ko yombi e United Zone Fulbe o programme 6 months ɓe dogude fi makko e fayda ko innete si tawi woni a waɗi programme
ko immanida ko waɗi soksite annata sattende no e muɗum haɗay ko satti ko fof muɗum ko immanida ko si waɗali soksite ko ɗon sattende woodi haɗay alhamdulillah si tawi woni a woni moɓowo a muññoto e haɗa meɗen United Zone Fulɓe komin muññiɓe because minen andi façon yimɓe fof muɗum nototo ɗum ɗon kadi ko sattende molanade kono tagaɗo koko sattinɗa wo ko ɗum satti koko hoynuɗa wo ko ɗum hoyi e haɗay menen alhamdulillah rabbil alamina min heeɓi sattende seeɗa kono haɗay ko tellema ko ɓalli amin musata walla tawa haɗay ko min ɗanotako walla haɗay ko tawata e ko tawima amin o ɓitti kon kono haɗay alhamdulillah ɓay programme o waɗi succite probléme hay fof se muɗum waɗali minen min innayi sattende waɗali ko alhamdulillah rabbil alamina e haysi sattende waɗi min yejjiti saabu komin immani kon darike komin immani kon e laatike because buye muɗum sikkano programme o yarano ni kono alhamdulillah e programme on yaari no min faalira noon jamma kadi fof muɗum welti yaari kadi no jamma fof muɗum faalira noon haɗay alhamdulillah rabbil alamina last question en anndi so ni ɗo haala projet ji United Zone Fulɓe ɗo walɗen hannde joni noon haray onede projet ji ɗin jama fof anndide projet ji mon ɗin haray noon kon ɗum heɓanɗo yimɓe arta si Allah jaɓi sawni yimɓe jang haray Leppi Donkin alaji hay kon ɗum waɗi programme annanda ɓuura waɗo kadi programme e haray alhamdulillah e hitande kala woode ko United Zone Fulɓe créé e next programme kadi si Allah jaɓi e min waɗay surprise ko ɓuri ɗum ɗo kadi e inchallah e hiɗen anndi o programme meɗen feƴƴude o laas iya différence hewɗo waɗi e muɗum sen kalki kadi e oya e hitande nde hitande feƴƴuno nde rowani différence fof muɗum waɗi e muɗum ko arata kadi si Allah jaɓi min waɗe kadi ɓuri ɗum ɗo kadi miɗen desidi e because miɗen desidi hitande kala min yaltinane jama ko ɓe yiyata koɓe wowa yiide miɗen desidi ɗum ɗon e haɗay kadi ko faale jama woni komin waɗata e because wona menen e komin yimɓe heɗitotoɓe alhamdulillah min mawnina hoore amen minen min waɗi hoore amen laawol arɗo woore way feƴƴa min heɗitoto mawɗo min heɗitoto baykum min heɗitoto ko moƴo min heɗitoto feetuɗo fof muɗum because tagaɗo kala si wooli a heeɓe ko ƴettuɗa e muɗum ko ɗum waɗi alhamdulillah programme ñameni no waɗi succite si Allah jaɓi e next year miɗen waɗi kadi min waɗe promise jamma on next year kadi min waɗe ɓuuri ko min waɗi ɗo e inchallah hewde ɗum kadi e yahay saabu wonno alhamdulillah minen timoɓe golluɗe ɓen miɗen nanodiri miɗen famodiri miɗen yurmodiri e hay si tawi woni discussion way seeɗa waɗa hakkude amen komin waɗita ko fi no moƴƴira min fof amen ko fi Allah min darani wona fi komin ukka ka jiifali amen koko fi ko yaaka société andi noon neɗɗo siɗa andi objectif maɗa on a gollay because minen United Zone Fulɓe yimɓe ɓe no ennude min waɗi kono objectif amen o min lannanmo waɗugol because komin faala ɗon min hewto yaali taw miɗen jokki ha min hewtoya ɗon si Allah jaɓi haɗay alhamdulillah rabbil alamina min waɗi promise jama on next year ɓuura hikka kadi si Allah jaɓi eyyi haɗa kadi hiɗe suudi kadi wona projet ji ɗimin woni darude ɗin wona président amen o wooli inde majji ka stage ɗo ka hoɗo stage ɗo kono inchallah kadi no woodi kadi projet ji arayɗi ɓurɗi ɗin no e miɗen desidi si Allah jaɓi e min gollay tawata e hara wona yo jama on hooloro laamu tun minen kadi min waɗanay e société on ko tawata ɓe ande ɓe tawa ɗum ɗo pulako no waɗandeɓe because si tawi woni ayni hiɗa faala yo goɗɗo walle goɗɗum ko tawa kadi hiɗa jokki ɓenni o si tawi woni goɗɗo no yirganede ɓawa ngon kan kadi ko yo yirgu reedu ɗum e before hiɗa inna yo laamu walle walla yo goɗɗo goo wallitoma an kadi waɗan hoorema tawata koɓe wallitoma tagaɗo ko yo wallite wona yo walle e wallitede no ɓuuri wallede e haɗa noon menen meɗen jokki min wallite min habbaki wallede e haɗa ko ɗum min mbaɗi komin yewtatelema ɗon haɗa inchallah haɗa programme on next year kadi Allah yo ɓuuri hikka miɗen desidi ɓuura hikka inchallah joni haɗa ko ɗum wonata jama on joni daro men Fulɓe TV hay kala e musidɗo men annanda ko pullo no yiɗi pulagu no yiɗi Zone Fulɓe haɗa ko ɗum wonata jama on e haɗa tigui tigui on e mi weltanike Fulɓe TV e mi weltanike sista Kadiza RTS e haɗa ko nenirawo amen wakkiliɗo conseiller jo amen o yiɗa komin soñoto o yiɗa komin suƴoto e haɗa hikka Allah subahana taala on tawnalimo ɗo himo seeni makka yo Allah subahana taala hewtirmo e jaam moƴƴere e haɗa meɗen weltani Basel TV e meɗen weltani e Mariama Teranga meɗen weltani mo ko wana seeɗa meɗen weltani Pulagu e because haɗa Pulagu holli men koɓe Pulagu e haɗa ɓe innayi tagaɗo yo mantol ko jeeyi kom tagaɗo yo mantol ko jeeyi kom e haɗa Pulagu ko enen jeeyi Pulagu ko Allah subahana taala woni ko hawti hen Pulagu e Pulagu Allah subahana taala on kala ko okkuma himo wawi jaɓutude kono so o tagima o waɗima an ka o ɗo ko ɗon o jattata ɗum ɗon
Allah subhanahu wa ta'ala wadi en pulago Allah subhanahu wa ta'ala on jattata dum non e mayde e mudum hare kadi en subaki o landaki o wadu en si tawi non Allah subhanahu wa ta'ala wadi ma hunde o landaki ma ko ya weltor jogitoda tambitoda enen hide mari kange hande sen yi o ciosan ko jogitinen do en tawi ko kange jogitiden e hare ko mi toroto yimbe ben ko be burtu yidugol pulago be teddina dengal ngal be wola hala meden kam tentini ka juudi meden faybe meden ben ekkito den jannugol be pular ekkitebe wolugol be hala meden kan se ekkiti wolugol be hala meden kan en tampata be tampota on fami so be wi'ay kala ko tagado yali nanali o wata ronude ko so yi o nani o wawa ronude hare ko yen hollube be yiya be nana fi jango be wawa ronude hare ko dum mari ko mi conseil ya pulago ko dum mari ko mi halana pulago hare ko weltanama jarama on jarama Zone Fulbe field to play. Aja Fulbe. Fula. No. Oh, tayo jero noy nyode. No. Nere minya maha ko pantar. Para mi do welti. Abi. Tigi. Odo nyono don duma e dum do na goto ne andi asi ko be abata naka odo no dalama be di fialla mo dale ko ne ade ko nan mai oh okay ono la ilaha illallah madi wadai pula la attaque do pula la attaque do pula wol taake ko fulbe kinjijo no adda ko leydi no so ali pula lo soke dai e wole da do si en espérance to kini yapula hey kan top hey stand hey say hey acha hey dari fio no garoka kini na en ful grand doctor grand doctor di e wole pula be wara yesina dum alado e wole pula ko en fulbe ko dum no to speak ya pula ko dum men are not hearing hey ando awko min ko pular men wala ta famiga pular honto pular men wala we don't speak Fula in this community now warn you that today is the end of the Fula empire around here matado pular men wala ko dum gadi men muin I say leave it abdu men ko dum men muda must burn this thing I'll take your head off today muini min ko pular men wala aw fi pula bu do ayina fala ko di pullo todo hande kali fi pula ayina fulbe ite hande fala bonno fi pullo ha ida hande radio fulbe fala bonno fi pullo ko enen pullo ko nene goto pullo ko papa goto ayina kella dormo fi ayina kella aw fi mando kella me united zone fulbe fi ayina ite hande fi pulamu ko dow alla ta pulamu memu leydi hande kadi on famiga Oidi zone Fulbe mi dai ko bayittobe ande ko be wallobe julbe ko be do innete walli julbe darube walliti Chamas Eko ara fubuni Ose ko tigini Kurinde mi dai mo Oidi zone Fulbe mi dai mo Wando kande mi dai mo Oidi zone Fulbe mi dai Kube itore ande Kube wallore julbe Kube do innete walli julbe Darbe walli Tefa pullo maso Tefa manina maje Tuye walli tine Ruwane no joti yonga Walli alata Ay gana mi dulla dada Ko be alata ka be mi jotu sobe Ayo mari
Iwdi andi fopp ko fullo. Kelani fasi Fulbe toro do be hondo woni Foɓɓanemo oɗon ɓe nana Pulal Fuuta ko ɗum woni kellanemo Pulal Fuuta wala Mi yeddi on onon Fulbe. Mi ala mi yewta on fi Pulago. Mi yewta on fi Ndimagu. Mi yewta on ko honnon woni lañol meɗen. Pulagu janginta en. Pulagu teaches us. Muñal. Pulagu janginta en munde. So bonnima ayobata bonande. Pulagu teaches us patience. If they wrong you, you don't repay wrong with wrong. Semtende. Pulagu janginta en wurde e semtende. Wata mawnintin horema. Wata yewtu ko heewi. Pulagu teaches us modesty. Don't praise yourself. Don't talk too much. Hakkille. Pulagu janginta en miijade yeeso filugol. Haala gottol filtaralural feelo wona jaabawol. Pulagu janginta en wisdom. Think before you shoot. One word can end a dispute, and a stick, it's not the answer. Yes. Pulagu janginta en jogade yes. Mayde yeso sembe, fenande yeso jawdi. Pulagu teaches us honor. Death before shame, and wealth before truth. Endam. Pulagu janginta en koddugal hobbe ko tedduɗo mo yahdani arokam ɗum kosam. Pulagu teaches us hospitality. The stranger is honor. Give milk even to the one who didn't come to you. Kaurital dental. Pulagu janginta en unity. Pulagu holle en neddo fof ko neddo. Jola mandinka wolof en fof ko en bibbe leydi gotol. Pulagu teaches us unity, that a person is a person. Jola mandinka wolof, we all children of one land. Pulagu ko lawol, lawol leñol, lawol kawrital, semtende, hakkille, jees. Si Jola jogi ke semtende, mandinka jogi ke jees, Gambia yara yeso. This is a pride of patience, modesty, wisdom, and knowledge. If a Mandinka has peace and Jola has unity, then Gambia move forward.
Oh my Gambia soul truth nation, different tribes, different heart, but still in you. Through every storm, we stand as one until united won the battle. To the Gambia, our homeland, we strive and work and pray. Thank you all for your wonderful, kind attention. Kelane Fasi, Yarama Pulodimo, Yarama Tukulur, Yarama Funike, Yarama Pulakodas, Yarama Fasi. Kelane one more time. Okay. Si on nani nai, komenen Fulbe, we introduce the cattles. And we are the rhythm of drums. We trade and we connect. Hediteko we kontigi, who trades and connects more than those that travel with the cattles, everywhere, every time. Oh, Lemeng, antigabi ke farahu. Miminoto takoma, bay wanami bit pasarang kullejo. Oh, Adama. Adama yen fal Adama. Surwal Adama atul ko tu pelekin demo damala. Duli no wal falale. Yeen sosé da ngay am lo len wax. Yeen mo xam ne duma da rek ak malo bu wex rek ngeen xam. Man duma len faale yen mi. Ku len yi dem, xaale ma ñu ñew ñu dem waale. Anna ngole konto. Ñun wolof yi bena ci len xam danka mu si halli wala beri kay yexé in the Gambia our strength lies in our diversity. From the rich delicious of benachin of the wolof, they are across our ceremonies, the tradition flani, luxury and custom, not only in our homes, but in every corner shop. The Mandinko, Durango or Domoda, that accommodate either in rich or simple meal. The Jola tradition, pemping this with the fresh fish. The Sarahule tradition, penuyeke, and the unique flavors of every tribe. Our food tells the story of unity, culture, and togetherness we share. Though we speak different language and keep different tradition, we all gather around the same bowl of food with love, respect, and hospitality. Our culture is more than a nourishment. It is a bridge that connects the Fulani, Mandinko, Jola, Serel, Sarahule, and Wolof and other as one people. Let us celebrate our difference, learn from one another, and preserve our beautiful tradition for future generations. Unity in diversity makes our nation more richer, stronger, and more peaceful. Together, we are one. Thank you. Yes. We thank you. You're welcome in the arena of Kui City in the Leppi Donkin, the 7th edition. We thank you. You're welcome, sir. Haray mo kala medeng hande dundo ko joni wone fudade. He don't follow ida wanjang. He don't follow ida wanjang. He don't follow ida. Our baba rundu hindu takodo ebo happy. O ini dong mo fala yide sonko mengkong mo fala nande yito mengong
o anda hien hebbiniga o anda hiɗen ari fi weltanagol mo fijudugol e makko ɓay si Allah jaɓi hande hiɗen ɗo ha nangue gue yalta hay goto hotata hande ko ɗo wonde wadde subaka o ka hiɗen wondi amen awa meɗen fala yo yeƴo seeɗa chocolate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gentile mi halano ndi tarikaji Fuuta Jallo Fulbe fuutiɓe labaɓe Fuuta kadi ɓeɗen fotti timbo timbi Mamun Dalaba Pita Labe Hammalito Fuuta ko leydi men Fuuta ko awdi men Fuuta ko duude men sene fewjoden soppere me renen aynen Fuuta ko haldigal Fuuta ko teddungal Fuuta ka dimɓe leydi Fuuta ka gandal diina hoore leydi ko feƴƴata wata feƴƴinoren are mayin kadudal jangen finen faamen fino tawren joomi men en hewti Fuuta Jallo katini e taali firtete ko fotino hocco nakke hino bo ko birdugal hino mbine ko sangino fende mawɓe hino fiina janga ɓey colli hino himana alijanna mi yaaɓi ƴoga ka ɓundu mi mari tora ka londe diwyama ɗum ɓuuɓa ittanon mi ɗongal mi hewti Dalaba ka saare debbo teddinaɗo teddini naamuji men wela dande Miriam Makiba dow telalaɓe to ka saare Alpha mo Labe kale leggal miɗo jento tarikaji maɓɓe dow telam Mali to kase Amadou fiino mi fiina Pula ko mi anda naamuji am mi anda iwdi am mi anda himɓe am are may en haaɓidirta haande bonneten en bonnata haande ayreten en wonay moƴo bere wotere ɓay hondu woturu tonata hayre
Soro yamba maudo mokata oya dai rulu oya dai godede one ndambiro yo baba mbora ye ande mi weltike soro yamba yo soro yamba ino duno ala ande no duno ala ino duno ala ande no duno ala ino duno sukune nyalande ro yo betola I'm here for you, my God, I'm here for you. Till death we true, anything that you want, I'll get for you. I'm here for you, my God, I'm here for you. Till death we true, anything that you want, I'll get for you. Yeah, so Roy. Fulbe on weltana makella nebe one more time. Mr. Judah Dekado, Lara Vigil Jaren Lara Hulan, Eko Mikina Ima, Edo, Mr. Judah Dekado, Eko Mikina Ima, Ilan Lirum Misosari, Eko Mikina Ima, Ilan Lirum Nivasai, Eko Mikina Ima, Ilan Lirum Misosari, Eko Mikina Ima, Ilan Lirum Nivasai,
I love you all. Timondo. Fulbe kauren. Ejaudu tomasi na pullo.
Yes, sir. Yo, you're listening to DJ Petit Bar. Mama, I love you, Mama. I love you. Vito huwai kopala, sinene yangali baba. Vito yangai kapala, Aduna konine, Aduna. Thank you, PUBG. Kelele PUBG one more day. What do you think? Okay. Hey, Okay. you know what is so? Okay, powder to say that car. Hey, Ale, my DJ. 30 seconds. 30 seconds. Let's go. Yes, sir. Yo, you're listening to DJ Petit Bar. Yeah. Thank you, Petit Bar. Thank you, PUBG. Look at yourself. Hey! DJ, play the song now. Need
bere Minda umbiali Sayuti bebenama Arikoma Eba hajibe wallama Eba andebe wallama Eba hajibe wallama Eba andebe wallama Ibe dari bile nyongol Ibe dari bile nyongol Eba andebe wallama Eba hajibe wallama Eba andebe wallama Ibe dari bile nyongol Thank you, Black Eve. Ajara Marvel. Yeah, they love the diamond until that it's Batman be diamond until that it's Yore chigone, yamaganal gani, yore chigone, wow, yore kabane, chisama halbi, yoya chikale, wow. If you're feeling good tonight, let me hear you say Daddy. Teacher, what's the meaning of sound? It's J-Life music. Are you ready tonight, my people? Everybody, let's go now. Sing it with me. Say what, say what? It's you and I forever. Marry me, let's sleep together. I want you to be my baby mother. Why did you come out and can you not love? What's that, do what? What? You are the queen. No way you are, no way you like coming here, my roses. I am the king. What? You are the queen. Like you and me, like you do not coming here, my roses. If you're feeling good tonight, let me hear you say Daddy. Can I just play half time, Booba Soy? Take me no Booba. The family man, you touch it. Now you gonna get out. Let me hear you say Daddy Balalan. Mosana, Mosana. Say it with me. Call me Daddy. You know that I'm loving you, smile on me. Mosana, Mosana, Mosana. Call me Daddy. You know that I'm loving you, smile on me. Mosana, baby. Mosana, don't be my lover. Do it, you give me your body. Mosana, baby. Mosana, don't be my lover. You give me your body. One time. But I love you every time, cause yeah, you are peace of mind. Check us in my wife. Look at my phone in my right. Yeah, it's on my wife. But you're not cool, never said it. I'm loving you, baby. I'm loving you, baby. If you're feeling good tonight, let me hear you say Daddy. DJ West, let's go. Need you in my life, yeah.
Gabriela, better boy, to la pale. Malen que la pale. Need you in my life. Get love it down and turn that to jail. For you to that to jail. But love it down and turn that to jail. For you to that to jail. Tickle it. Never get no guy. You're tickle it. You're a cafe. Just a mahali. You're a tickle it. Sama kalbi da sarina. Sama ke light up sayina. Porque bisa da bigina. Sadala uti mata mata mala. La ni mala kaisala. Ti khorfu mala no isir mala isa. But you like is connect jela. Dana saksi man mata mala ika. Sama hali yola. Yola, I just know that any baby Yola. You're messing up my mind, but I love you every time. Cause yeah, you're my peace of mind. Check it to my wife. Look at my phone to my right. Yeah, it's on my wife. But you know people never say I'm loving you, baby. I'm loving you, baby. If you're feeling good tonight, let me hear you say Daddy. Wayan hanaman suma citizens in Ekunfi. And I have learned that man is president of women affairs in this country. Mr. President, thank you. I love you guys. So before I leave, please. Yeah. I have the opportunity to stand in front of the great Talib Mayor Bensouda. Some of you that are sitting in front of me, I might not recognize you all because of the light directly on my face. But Onowa Fulbe Africa, Zone Fulbe. I just want 3 minutes because as I am standing here, I'm representing the entire Gambian music industry. So, and you talk fee. These people that are our leaders, they have opportunity to be most of the time put guide digger messages from us directly. Definitely. You talk fee. If I'm aware that the president's advisor is also in the building. Yeah. So Tachulenga, yeah. Tachulenga is important guy new guy gis ñu so message bu ma bëgg na joxe moy ne xam naa ne yéen doo leen dee teel a gis ñun ndaw yi ñu nekk di perform. But as I'm standing here, I'm representing Gambian artists and I'm saying ne comme ñun sonna nañ. We need your help. Zone Fulbe bu gaay ñëwee si man pour man ma performal leen dama leen wax dama leen a charge $0. You know why? Not because they are Zone Fulbe, but because of the things that they do for the community. So give big shout outs to you guys. Clap for yourself. So coming back to my point, as I was saying, ñun den sona man dama dem America suma jabar ak suma doom bi foofu la gaay nekk. I took my responsibility and did the little that I can, the little I can. Ma ñib si fii ma gëm suma boppa gëm suma réew buga teekee fii. Fancy, and you fineka, do you really love Aya or you do not? If you love Aya, let me hear you say, we love you. To our leaders, hold on DJ Wise, that are sitting here, as you can see clearly, this is an influence that I have on the people, they love me. Muno Najel influence be, mawa guy did that lubon. Why today, manega, let's go back to the farm and eat what we grow and grow what we eat. You know why? Because the feel na kuneka sa kër so fa amé garden bu ndaw so don't génné dépense 500 di nga génné dépense 200 ñun sonna len ko way sun sonna bi
government bi ak politicians yi kese duñ ko mun a faj foog ñun ñu jàppale gaay. So to my fans, let's go back to the land. Eat what you grow and grow what you eat. Nit danga janga lu baax si nit yu baax. On top of that, thanks Sona. So coming back to Gambia, ma back home suma jabar and choose my country. It's sad that the man I'm #1 song in the country and #1 video. Be pare be legi man ma ngi duga taxi pour ñu perform film ma ngi deka si rent. It's sad. America, $1 is equals to $73. Munon na nega for ma ligay even 4 hours, my life will change. But I choose my country. I choose you people. Man, music Gambia, I'm going to international. So man a Gambian artist, maybe you do need a but in front of you, please. Yena nekan Gigi, Timbaland, you saw that. Hold on, song. Please, hold on. Hold on. Then Sona, Timbaland. Man sumadelo America, manegane, man dama am #1 song sumadeka. Gadi gis video yu maneka di toj ni yebe pare gane ma ana sa kër wala ana sa moto maneka taxi la am wala dama neka di rent. It's a shame for me. I love this country. Te buga na ñu set example wane aduna bi nay ñun xale bu ndaw si def lu baax dañ ko see jàppale won ko aduna bi yëpp. I love you guys. June 13 maa ngi Pencami Hall mooy suma show bi. Have a good night. June 13 Pencami Hall with IRC. Big up yourself. Allah your song. Ofu yalto wada mos. Sadi mong ko dom men futorto ay kadi lan da de salimo fo jiyande aussi mi dari ko do beyni ko mi jaajirawo on haray ko yettere Allah ka mo be kay iwri don no weli dum kono ko woni wo aka saati kon kadi aw hara holare nden on holliri desimen noddi jaka yimbe buyno tanta men sadi mon sadi Allah ande kadi men ariga hollirgol ko gami jeeya te kami jeeya ɗon mi holliray kono komi fuɗɗorto ɗon jarnayi moodi an taw ɓay hande ko kamɓe ɗowti langa kono wonaɓe fulɓe aray kallaneɓe so yewdi ɗon are lan yettude on fof sen fottiɗo wona innugol ko enen tun ko enen fof inneten ka wo pullo ko yo ɓannu sen ɓanni en jeeyay ɓay ngari kin holliray ko yeeso e tun yareten sadi mon hande on fof ɗon laba hay minen kanuɓe ɓen so meɗen ɓurti on labeede so haray yetti zone fulɓe ka nodditiri men innigol ko bandirawoɓe ɓen men tawa si iwti ɗon ko jang on ko ɗum men tori on sa yi hande ɗo police no heewi ɗo mi wolata e dande police kono ko yettere Allah mawɓe amen ɓen holliri ko enen fof woni goto kala ka faala ɗon ko haray ko innugol ko enen ka laamu ka woni wo la sélection amen recrute on mi yijiɓe fulɓe buyno ari no tawtilan haɗi ɗum ɗon komi walato tummina alhamdoulillahi wonden say musay kono si mi heeɓi innoɓe lam wakkilo toujours haray ko noon mi renti albarka moom buy mi haalata ka ɗuuɗi haray kadi ka woni wo ande ɗan ko ɓernde an kala ka nodduɗon lam mi tawrete inchallahu rabbi jarama jaja jemma mariama bari sp mariama bari waɗeɓe welcome so yi hiɗen ga hiɗen ɓutini ɓeɗo fof no tawa ko kamɓe en yo police ɓe garɗo hande awa mi salmini on yaafo ɗon seeɗa pural ngal laaɓani kono mi etoto mi salmina United Zone Africa mi salmina helifaɓe wonɓe daltawal ɗo hanke komin honorable Sekou Mbalo presidential advisor mi salmini honorable Lamin Seydi mi salmini Lord Mayor KMC kanko he délégation makko mi salmini dendagal zone Fulbe Africa executive maɓɓe mi salmini dendagal helifaɓe hande arɓe ɗo hande e pullo fof ko pullo min komi pullo toroɗo kono ɓeygal ko pullo Fuuta wimami wimi he mbimi fof ko pullo argon ɗo hande wonanen weltare ko dental jokkere enɗan dental wurnugol pular dental
wurnugol cosaan fulɓe komi yi koɗo hannde waɗanan weltare fulɓe ari ɓe nawtige zone africa on holliri yirgol pulagu on holliri yirgol cosaan haala ga ɗugata kono waɗanan weltare e komi yi won haalan rek woni leydi ndin ko leydi luwa so woni he leydi e waɗon ko wiyete ko law abiding konkon luwa minen komi omde luwa mbiyata yigol pullo nata hay probléme donc komi watta on advice yaafo ɗon nde pulal ngal laaɓani komi watta on advice toujours hari hoɗon renti yakkugol gondugol luwa because ha bonnani luwa ala e ma haaju donc to conclude mi salmini kadi United Zone Africa mi salmini dendagal pular hawruɗo ɗo hannde toroɓe fulɓe Fouta holɓe Fuddu e mi salmini kadi leƴƴi wonɗi ɗo hannde ɗiko yolfuɓe ɓe ɗo maddinkaɓe ɓe ɗo sadahuleɓe ɓe ɗo joolaɓe ɓe ɗo sereraɓe fof na ɗo mi salmini United Zone Africa on noddi fof notige on nder noon mi salmini on jarama mi salmini kadi ɓe gonɗo ko yitte jallojo ko defata galle fof konko woni ñamude ko yitte jallojo o nani jarama albarka falayide wanja ko ɗum ɓe habbi awa wanja ngari himo ɓawo ɗo all right mo kala yo kella wanja o nana yitto men gon United Zone fulɓe nanani nanani ok pili awa wanja ara men salmini on fof ɓe weltike ko nooti ɗon noddago pulaako tanseji mon ɗi laɓama miɗo tori on fof yon kellan hoore mon ko Allah tagi o waɗi on pullo ɓayde andi pullo wujjata fenata kansata haray yo Allah nawru pulaako ngu yeeso e haray en salminay boko baɓe men tedduɓe seniɓe ɗo hannde e ɗum ko chief guest of honor his excellency the president Adama Barrow e délégation maɓɓe on ɓe fof maɓɓe ɓe salminama ɓe jarnama ɓe weltanama haray noon ɗen andi ko ɗum ɗo woni 7 édition duuɓi jeɗɗi hiɗe yaadude maɓɓe hiɓe nangi pulaako ngun hiɓe wakkili waɗugol promote pulaako ɓe weltaniɓe kadi no ɓe jogori leydi machallah haray jama on no mari jam e ɓuttu hiɓe teddini kadi aada e cosaan haray meɗen weltani his excellency the président Adama Barrow e meɗen duwanimo meɗen jarndimo haray men weltanto ɗo honorable Sehu Mballo e battane argol ɗo waɗa represent his excellency the président Adama Barrow kamɓe honorable Lamine Seydi e honorable Seydou Ba e honorable Hadji honorable Basirou e honorable Abdoulaye Ba e sister Mariama anti Mariama on salminama o weltanama ɓe faala on kellanɓe kamɓe woni chief guest of honor kellaneɓe foto ko wona seeɗa si ɗon feƴƴi kadi e weltanto his excellency the lord mayor Ahmed Tali Bensouda kanko e délégation makko on e kanko kadi en gollidi ɗi duuɓi ɗo fof fi waɗugol promote culture fi waɗugol promote pulako kanko e sonnajo makko Hadja Salima e team makko on fof ɓe duwanama ɓe jernama ɓe weltanama ɓe weltani ka délégation o min tori jama on fof yo kellanɓe ko moko baɓe wakkiliɓe e haray e yejjitata waɗɓe sponsor o programme ɗo haray ɓe weltani nafa e kamɓe hiɓe tawa e waɗuɓe sponsor o programme e fresh water e fresh shop kamɓe kadi ɓe tawa e waɗuɓe sponsor o programme ɓeɗen ɓuri kadi weltanade e 75% fayda sponsorship o programme haray ko United Zone Fulbe kellane United Zone Fulbe e haray ko andingol on tum haray United Zone Fulbe ko association daraniɗo pulaku association mo andanta
ko ɓantayɗo ɗengal pulaku association mo andanta ɗo ɓantude haala kan e ɓornande nden hande so yi leppi na fulɓe tum woni ɗum wattade haray se mawnini ko jeyɗen kon ɓuuray heɓude valeur ɓeɗen tori jama on fof wakkilagol honken ko jeeyi kon ɓen kon haalen haala men kan e wakkilo ɗen hara en hawkali ko jeyɗen kon sa naari ɓe touba sa naari chinese ɓe ɓen ɓeɓe waɗano développe kaka culture maɓɓe ɓe yehuno koye bindi maɓɓe ɓe windata koye haala maɓɓe ɓe haalata koɗo waɗi waɗi développe sa naari indian ɓe ɓen koye haala maɓɓe ɓe windata koye haala maɓɓe ɓe janggata ko culture maɓɓe ɓe ɓornoto sa naari ɓe watta sa yiɓe tun anda ɓeɗo ko indian because ko dress code ji maɓɓe ɗin ɓe ɓornoto so haray hande sa naari ko ma mantoren ko jeyɗon kon ko ɗum ɗon watana ude pulaku haray no united zone fulɓe kono dari fi wallitagol jama on ka leydi ɗo e yi nokkeli buyi o yahi yiite no sumi ko united zone fulɓe woni wallitade so yiiɗi ɓe natuɓe ɗo ɓen fop kala ko heeɓi ɗo wona ko united zone fulɓe senda watta ka jiifaji haray ɓe wonɓe dogude ɗo ɓen fop si ɓe golli ɗo kala ko ɓe heeɓi koɓe ƴetta si bononda waɗi ɓe yaha ɓe wallitora ɗum ɗon haray united zone fulɓe ɗo dari kadi fi waɗugol project haray hikka ɓe heeɓi project waɗugol renouvelé library Serekunda school on haray kellane united zone fulɓe e fewɗo kadi united zone fulɓe no agriculture project agriculture minen e haali pular project on noon ko waɗugol ngesa mba 2 hectares andanta haray ndiyam waɗete toon cool room waɗete toon kala ko rema waɗete nder toon haray ɗum ɗon kadi wawete marede haa si ndungu ngu satti hara jama o wawa yaltinde yeeya heɓa prix ɓayɗen andi Gambia ɗo sonnaɓe no wakkili demal ko ɗum waɗi hara united zone fuɓe dari fi wallitagol ɓen ɗon hara inchallah si projet o waɗama approuve 100% haray fooñi kansala ɓe wawi remude e nder hitande nden fop hara demal maɓɓe ngal bonali te kadi ɓe yeeya kadi ɓe hetto haray on project no yaaha 400,000 euro ɗon tora duwa koko final point men woni haray weltano ɗen haali pular e united zone fulɓe e haray mi yejjitata association ji invitade ɗo ɗin e wono council Gambia mi yejjitali ɓa e mi yejjitali kadi fulɓe africa e binani one family génération fulɓe pottal fi ɓantal ɓe fof maɓɓe ɓe salminama ɓe duwanama ɓe jarnama e hara kadi min mari ɗo moko baɓe kadi tedduɓe ɓe andanta kadi hara hiɓe ga kamɓe fof meɗe weltaniɓe CEO Ablaya enterprise ɓe salminama fota ko wona seeɗa Alpha Sella Finde haray on fof moɗon on jarnama o weltanama hara CEO nafa on kadi hari no ga sista Halimatu Diallo on fof kamɓe fof ɓe salminama so yi o programme no yahude no ɗumanni onon kadi wonɓe arde ga ɓen fop noto united zone fuɓe 7 years haray ɗo weltana ɗon duwana haray on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on jarama mi salmina israɓe maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm o salmini on o weltanike on o jarni on maa ngi nuyu United Zone Fulbe o salmini United Zone Fulbe di leen congratulate seen liggéey bu rafet buñ nekkee si réewi Gambia imo mawnina golle mon ɗen e golle labbaɗe ɗe wonɗo wadde e nder ndi leydi Gambia maa ngi nuyu presidential advisor Sekou Mbalo mo hiwro presidential advisor honorable Sekou Mbalo di nuyu Mr Lamin Seydi ɓe salmina Mr Lamin Seydi di nuyu Haji Baniko Sissoho ɓe salmina Hadi Baniko Sissoho di nuyu suñu women president of the head movement for change Mati Kanyi Mani Kanyi salminama kanko woni hoore ɓe rewɓe ɓen ka United Movement chairman West Coast region Alaji Camara hoorejo West Coast region on Alaji Camara salminama di nuyu United Movement members yu fi nekk yëpp ɓe jarni United Movement member wonɓe ɗo ɓen fof kontaan naa pour ñëw fi tey e weltike ko ɓe seeni ɗo kon hannde lu ma sol nii wonko ɓe ɓorni ɗo kon dañ ma ko may bu ma demee Kundara
woko ko kunda ko be senino kundara be o karu do kelle niu Mayor Abrahman Ba. be salbina Mayor Abrahman Ba kundara. Culture is powerful. Namu mengo no mari dole. Culture goes beyond borders. Namu mengo no feji frontier didi. Kon United Zone Fulbe luñ fi nekké ñu ngi leen ko santé diko gërëm. Ko woni United Zone Fulbe woni wadde ko hibe weltana hibe jarna. Fulani culture is beautiful and lu jara promote la. Wolo bleñol pulargol e dengal pulargal e namu mengo no weli mantude no jari mantude. Waxon na Lamin Pili. Wo yewtude no Lamin Pili president of United. Kuma demee Kundara to the festival in Guinea. Wonde be senino ka festival Guinea donge Kundara. It was so well organized and it was so big. Wo hari no mobtodirano no mawni no laba. Dama foog ne maa ngi America sax. Woko be sikki ko to be yewti dongi be America. Wante xam na United Zone Fulbe nu moo demee nii. Wono be andi no United Zone Fulbe woni yarude ni. Inshallah gaay nañ organize programme bu raw bobu. Si Allah newni United Zone Fulbe way wade programme burdo mawnude ondo. Kon ñi ngi election year 2026. Wo hidenge nebata hewte nge election ji ding 2026. Lu ñoo ñaan rek moy mu jaar ci jama je ci jama bay rew mi ci jama. Iden toro jomiraɗo Allah di fetje jam iya hay jam. Wonte ñi ngi nuyu ñu nga xamne tam ñoo de keep Gambia safe and secure. AIG Ba ñu ngi la santa di la gërëm. AIG Ba anduɗa ko kamɓe waɗi Gambia no security no waɗi extraordinary be salminama be weltanama. Buma andak United Zone Fulbe gaay ñi ngi support flood victims in Talinding. United Zone Fulbe be anduɗa be wona be bonirede fo hiɓe wallitade be weltanama. Ak depuis boba ñi ngi anda foot to foot. Ili on tuma hiɓe yadude Talib Ahmed Bensouda foot to foot koyngal mabɓe. Tay ñi ngi support education with Serekunda Library. Hande hiɓe wallitade gande den fi Serekunda ka suudu jangitirɗo ɓurano wallidede library. Kon United Zone Fulbe mang leen di pledge an extra $100,000 pour support the library. Mo hande hiɓe addani ɓe neldi ɓe $100,000 fi yoɓe ɓeyditor ka balle de boni wallude boniraɓe ɓe. Kon na MP mang leen di nuyu di leen sant di gërëm on jaarama wa salaam. Welcome to Jarama. Thank you, dear Mayor. Thank you. Get the name one more time, please. On Jarama, Honorable Sehu Balo. Get the name, please. Aha, for delegation, His Excellency President Oni. Get the name more. On Hire Jang. Pari on Jule Jang. Allah tawnu en mo wuri. Ala ko en beydi en ustaki. Waɗen hino ono o programme oni ɓurɗo o ñagaro si Allah jaɓi. Folo mi salmina président zone Fulbe ɗum woni Lamin Pele. Mi salminimo moƴƴa kanko e comité makko on fof e ɗe ligge moƴƴe ɗe andranta ngal dental ngal o waɗi ɗo hande. O waɗi invite His Excellency President Adama Barrow mo adranta ko kanko woni chief guest of honor of this program. Therefore foɓɓanemo fi ko waɗi ɗo ko Lamin Pele a jarama. President Adama Barrow o jaari on. First Lady Her Excellency Fadouba Barrow o jaari on. Second Lady Her Excellency Sadio Mbalo o jaari on. The entire government, Minjari Lamin Pele, fi what gon invite the Commander-in-Chief of the Gambian Armed Forces, His Excellency President Adama Barrow. Oduwani gonga. No ebi fuddade halang. What I introduce the delegation mo andranta His Excellency nulido pour min ara min tawe o programme do. Follow. Arde special advisor to the president, Duwani Honorable Lamin Saidi, kanko kadi mo tawa delegation no be ardu midobe. Sidum yawti mino ardi kadi Honorable Haji Baniko Sisoko mo andranta ko kanko woni the fundraising secretary of the MPP party kadi ko kanko woni CEO ko kanko jeyi Star FM television and radio kanko kadi na tawa e delegation. Sidum yawti kadi minen ardi kadi e Ablay Honorable Ablay Ba
mo andranta ko kan woni personal aide he baɗirawo his excellency president adama barrow ɗum woni amadou sande mo nanton o ko woni personal assistant makko amadou wawani arde because of programme ji goɗɗi ɗi o yahi ga dowri to kono andon hakkille makko kadi nan o si ɗum yawti kadi minen ardi madame mariama diallo mo andranta ko kamɓe woni the protocol unit of the MPP on kadi na tawa e délégation mo ardumi on min honorable Sew Mbalo mo andranta ko min woni the special advisor to his excellency president Adama Barrow fi politique makko do Republic of the Gambia alhamdulillah wonani minen weltare a bete Sidi Ndiaye kadi o salmini on Sidi Ndiaye na Makka o wattuɗo himo yahi waggol hajj kono mi wawta haalde mi yettinanani on salminango Sidi Ndiaye sabu hay ko araymi ɗo on o noddilan o wi mo salminam bandiraɓe ɓen musiraɓe ɓen ɓe andranta hono laamen pele ɓe andranta hiɓe teddini culture fulɓe hiɓe teddini tradition fulɓe iɓe waɗi support diversity ɗum woni leƴƴi ɗin fof teɗɗo joola sarahulo leƴƴi ɗin fof ngal dental mon na waɗa ɓe promote na waɗa ɓe unite o wi o weltima ɗum moƴƴa o wi o salmini on si ɗum yawti noon kadi ɗo emi fuɗɗude en heɓi ɗo mo gandiranta ko yeesojo KMC mo gandiranta ko Lord Mayor Talib Ben Souda na arde délégation mawɗo imo arde minirawo am MC Thiam mi weltima pour yigol ɓe ɗo sabu minen ko ɗum min faala unity o government amen mi yirani opposition wondema wona ennemi ko genuine démocratie président Adama Barrow addiga leydi ɗo sabu ko addi mi wi on ɗum kabir 2016 Gambia hande heɓi political party ko yaada political party nogayi e goo hay goto tampinani goɗɗo kala mo andranta a falama wadde registre a heɓi sartaji ɗi min watta interfere with the independent electoral commission a waɗa registre parti ma a dongnay politique ma min nangata goɗɗo min piyata goɗɗo min yennata goɗɗo enen fof minen yiira on ko nene goto baba goto politique ara yaha kono enen hakkude men enen ko enen okkondirta rewɓe si goɗɗo maayi ko enen wondata si goɗɗo heɓi ɓiɗɗo ko enen yaata pembugal e dow ɗum his excellency o yiɗa o élection arowoɗo on the 5th of December o yiɗa hay goto gaño o yiɗa hay goto yenne o yiɗa hay goto heɓa probléme on yii démocratie on no yarata patiji ɗin kala yahowo waɗa campagne min okkaymo police minen tami unity at the police department min wiyay ɓe wondema mi wiyay AEC okkuɓe support sécurité o waɗa campagne ha ɓe lanna from koyna tokka toon hara hay hunde memani ɓe goɗɗo memataɓe goɗɗo yennataɓe ɓe waɗa politique maɓɓe si Allah jaɓi noon ligge ɗe andranta président Adama Barrow fuɗɗanima ɗum ndi leydi mi haalani e ɓaawo Allah kono in December 5th o ruttoto State House o continue si Allah jaɓi jam wonɗo hakkude ɓiɓɓe Gambia ɓe yiɓɓe Gambia ɓe o continue ɗum o moƴƴina laabi ɗin o moƴƴina l'hôpital ji ɗi o moƴƴina salaji ɗin o adda ambulance ji ɗin o moƴƴina university si Allah jaɓi président Adama Barrow waɗay ɗum ɗo si Allah fulam ɗo jaɓi sabu Gambia naɓe ɓe yii ligge ko o watta jammo o addi ko min woni political advisor toujours mino yaha from koyna to katon mine waɗi metso wondema yimɓe ɓen ɓe wona he jam ɓe heɓa ko ɓe foti heɓude ko gonga hay goto wawta wiide a laamoto leydi wiya ɓiɗɗo ndin leydi fof heɓa golle si kala haalɗo ɗum o feni ɗum ala America ɗum ala Germany ɗum ala France ɗum ala Holland ɗum ala Suisse to ko ala toon minen min wawta ɗum wadde prom komin wawta on wiide président Adama Barrow o adday o waɗay the facility
ɗi andiranta ɓiɓɓe Gambia ɓen goto fof mo wonɗo ɗo a wawa janngude skills a wawa ligganade hoorema woɓɓe wona mécanique woɓɓe wona pentaman woɓɓe wona teachers woɓɓe wona doctors woɓɓe wona nurses imo waɗa ɗum so right now President Adama Barrow no waɗa on facility mi weltima ɗo fi nangol aye musicien mo andiranta o wi ko America wonno President Adama Barrow ko ɗum o faala o wi kala ɓiɗɗo Gambia mo andiranta ina woni leyɗe goo please you are welcome back to the Gambia ko ɗo woni leydi ma lingu ko ɓooye leggal ko ɓooye nden ndiyam fof wontata lingu ko wonoy ɗon leyɗe goo ɗon leyɗe goo ko wonoy ɗon leyɗe goo fof wonata ɓiɓɓe toon hay so on woni ɓiɓɓe toon on wawa ittude wondema ko Gambia heɓa ɗo therefore kala yaaɗo outside si a janggi toon ma si a yahi a ɗaɓɓoyi a heɓani hota hulu hota hersu artu Gambia ɗaɓɓa sabu kanko président Adama Barrow ko exemple o yawno o heɓani o arti hande ko président minne hoore am komi ɓiɗɗo Gambia mi yahi United States ko toon mi wonno ko toon mi jangi mi liggi toon kono nde mi démocratie laaɓuɗo heeɓi ɗo mi arti mino gollida e musidɓe am ɓen mino gollida e ɓiɓɓe Gambia ɓen mino gollida e kala mo andiranta faalaɗo jaam pour démocratie on ɓuura tiiɗude leydi ndin yaara yeeso so aye komi haalantama wondema you are welcome min waɗay invite musicien si Allah jaɓi musicien ɓe Gambian fof minen faala on wadde invite pour waɗon discourse with his excellency President Adama Barrow o laara hono heɓir toon support no farmers ɓe Gambia ɓe heɓiri support ni o yi President Adama Barrow neɓani farmers ɓe ɓe heeɓi tractors ɓe heeɓi caterpillar ɓe heeɓi caterpillars ɓe heeɓi trailers ɓe heeɓi lot of things hiɓe heɓa fertilizer si ɓen wawi ɗum heɓude ɓiɓɓe Gambia musicien ɓenne minen pari pour min waɗa ɓe support ɓe waɗa make sure hiɓe weltina sukaɓe ɓen ɓe andiranta ko ɓe wonta the future leaders of this country President Adama Barrow wonta ɗo fo paw baba am Sadawda Kairaba Jawara o woni ɗo time makko nde gasi o yahi Yaya Jammeh o woni ɗo nde time makko yoni o yahi President Adama Barrow kadi imo woni ɗo ha tuma Allah wi ko ɗo o haɗata kanko kadi o yaha homo andi wondema ho ono wonɓe ɗo hande wono yo next president wonno ko ono en anda siko debbo wonta en anda siko gorko wonta kono na wawi wonde wonɓe ɗo hande ɓe janggo ñalande Barrow immi ko ɓe wonoyta president of the Republic of the Gambia kadi mi haalana on hunde wotere enen fof ko en musidɓe enen fulɓe enen weeli wondude pullo wawa e wondude e jeɗɗo pullo wawa e wondude e jolfo pullo wawa e wondude e doola pullo wawa e wondude e sarankulle pullo kala mo wondi no nanguiri ɗum wondema komo mum ɗum ko enen Allah okki ɗum ɗon Allah na okki en he ngal muñal e ndin ɗon needi ndi andiranta en heeɓi ɗum e dow ɗum noon ko ma weltoren ɗum ɗon mi gaynata haala an mi jarani ɗo journaliste mo andiranta iɗon heeɓi ɗum min anda si ɗon andi ko important ko okkata on ni ɗum woni Mariama Diallo hande tawi onon ɗo Gambia ɗo fulɓe Gambia na nanodiri e fulɓe Guinée na nanodiri e fulɓe Mali na nanodiri e fulɓe Nigeria fulɓe ɗo Gambia ɗo no nanodiri e fulɓe America kolta Allah o Mariama Diallo ko sababu mum diya fo mi jippota ko ɗo mi jaranimo sabu imo haala imo waɗa promote wondema waɗen unite enen fulɓe ɓe renten o tawama e waɗɗe campagne pour aliyan o itte 3500 Mariama Diallo en waɗi ɗum campagne
président Adama Barrow nani ɗum o hetti ɗum o jaɓi ɗum o jippini ɗum 700 jaremo si neɗɗo na wonani maga nangue an kadi wonanimo ga ɗowdi o noon na wonani on ga nangue therefore ko ma mi jaramo mi jara kadi ɓe andiranta délégation sécurité amen ɗum woni AI ba mo andiranta ko yeesojo police o ari ɗo kañe sista mbari ɓe andiranta ɓen fof ko on ɓen fof no waɗa ɗo ɓe hande all night ɓen fof mi jaari ɓe ligge moƴƴi ɓe mbatta at the security unit of the police so yi minen wawi joɗade ka state house minen wawi naɓude piiji hewɗi minen wawi addude peace ko because of our security therefore on jarama mi weltima président Adama Barrow na okki délégation o guluje temedere 100,000 o wi min jonna laamin pele kañe organisation makko on ɓe waɗitora saabu o yii ligge moƴƴe ɗe ɓe watta ɓe yii ɓe walla ɓe andiranta flood victimes ɓe yii kadi hiɓe walla kadi yimɓe ɓe andiranta hiɓe heɓi disaster cuuɗi maɓɓe na suma président Adama Barrow wi government tan wawa waɗude foof ko ma woɓɓe kadi nanguitanoɓe te laamin pele nan nanguitaniɓe te kadi wona ɗon haadi laamin pele hande mi okkimo lettre his excellency président Adama Barrow ɓe winduno o wi mo faalamo yiide o heeɓi approval mi donnimo wondema ñalade okkete organisation structure makko on fof yaha joɗoda e président o laara ligge hoɗe o paari wadde pour nafgol leydi ndi to yeeso therefore mi faala laamin pele o ara ɗo mi waɗa présentation 100,000 o on jarama wassalam pamit kadi ɓeyda paɗi kadi ɓuytama ɗum fof hiɗon andi ko président Adama Barrow waɗi ɗum so therefore son heeɓi sifano on ni neɗɗo ala ko foɗɗon haalde so wona andon ko bandirawo moon ko kanko wonani on ka state house kanko e rewɓe makko ɓe ɗiɗo ɓen madame Fatoumata Ba Barrow kanko e madame Sadio Mbaalo Barrow so wota andon wondema si Allah jaɓi ligge leydi ndi yaara yeeso promotion watte unity watte leƴƴi ɗin fof wona nene goto baba goto laamin pele ala komi watta wona mi okka the CEO of Star FM television and radio Haji Baniko Sisoko Kanye the finance secretary of the MPP and special advisor Lamin Seydi Dokira Presento. Thank you very much. Thank you, gentlemen. Thank you so much. And good night. I love you all. I love you, my beautiful sisters, my beautiful nephews, my beautiful wives, my beautiful aunties. Good night. Thank you. Bye-bye. Kellane honorable, kellane. Si a woni mone fimiɗo jalbude ko ɓernde mande wona sondude ko antiki wiwɗo yomi anditen pull up DJ Diego big up yourself United States Fulbe o weltanama 1 2 si a woni mone fimiɗo jalbude ko ɓernde mande wona sondude femdo mi wonno e gollude ko antiki wiwɗo yomi ɓannite ɓe fof koɓe artiste jiiɗira yiɗi rewɓe ne baali ko sunnina miɗo wawi ta sikku mi windana naseta karambila iwra ka dingira miɗo sika bro hiɗa hulɓini ɓay classe ko antigi memmini wonde sa yi miɗo sammini ko ɓay soñiɓe momɓe mi silani Sidam pasilande tombro natundara Sidam pasilande tombro natundara 1 2 3 mi hekka si dekka ɓe pappuɓe mandoto hikka ɓe fof ɓe suɓeka ɓe tippa sa moli ɓe seeɗa pulo est-ce qu'on parie ko tekkeden ni ha DJ pulo on to tali ben suda kala yiɗuɗo tali ben suda yemi juuɗe ɗen dow this year election
Before you tali pensura ya State House. Tali pensura win. Vote for tali pensura. Vote for tali pensura. Mayor, this song is surprise for you. Thank you so much, sister. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Can I hear festival one more time? Oh, we'll take a festival one more time. Mengebal fa chali. Mengebal fa. Ma menge hore nam fa feiti. Ukilo fa menge ma to mo be. Ah menge. Fonike menge. Ah hore menge. Menge na ma la siri mo we ni afira. Ah we menge ma to, we fonike menge ma to mo be. Di fonike menge wa ma to. Eh ala, mo menge ma to, mo wa menge ba so. Mo ta menge ba so mo be tara. Mo fonike menge ba so, we menge ma to mo be. Ah menge. We fonike menge ma to mo be, ki menge fa ina eti. Ah ala. Ah menge. Menge la siri fani. Na ma ha fi maguru ma nyama be. Ki menge na mu fe. Fe ya ya mo ira dunya ma. Ah menge. We menge ma to mo be. Fonike menge. Ah fonike menge. Ah fonike menge. Ah fonike menge. Ki menge ma to mo be. Ah menge. Ah menge. Ah ki menge. Ki menge ma to. We menge ma to mo be. We menge ma to mo be. Ah menge. Ira fonike menge na me ni ngafira kana si. Ah. Awaidi. Mbole. Mengena au ngakata ungaji tira ni Roma iratu. Au ngakata ungaji rani gitu matiana. Eske ora be. Ngakata ungaji rani menjo menjo gitu matiana. Menja. Iraji sensitif comme il est tanné qui tanné d'or ya mo bola fira. Satigi Brahma, Satigi Musa, Mengena au ngaji toko ngaji hana babili, onga se sana. Mbole, onga woza hana ba mengena onga hana. Menge, khabui. No ina ngai fala mo be mo bari khani mo bari sa ta buli. Mbole, onga to mengena su tibani. Sitting on the long
Thank you, Hot Boys on Jarama Entertainment on Labama. By Jamon no Judy. On party Petit Moodma. Somebody say Moodma. We want a party. And I'll go. Come over. Bali di Yongi. You don't have me to. When I fall, I know me. You. But I'm better than I did. Ito mami wada, ito ay gabi jali. Ito ko mami wada, ito ay gabi jali. Stop it, calm down. If you died today, what talent, what voice, what stories will guide We choose to dance. Pull up, just pull up. Now listen, get out of here. Get out of here for real. Sing. 5, 6, 7, 8. Kick in place. Box, your turn. No. Like this. Kick in place. 3, 4, hey! Get on Nemo. Please, everybody, the time is up. Hang on, time. Pick up yourself. DJ Oscar. All right. Next song. Hey. Leppi Donkin Fokitama. Vai con i pullo goto wachatala. Vai sidi onjulo ya maharamido mijo fi Leppi Donkin.
On holli lan kon Fulbe parce que on faut no ticket. On a wombe do be fo. DJ man. Petit mout ma min komi goto. Mino toto. Sigala mino toto. Mino toto. Idi bobo atata maulo saide lo jarada lando. Baby do ino murani la lando muidi pullo mi wale mo lando. Wali phone darali. Wali phone darali. Wali fo, idani fo kobido. Bedo ino wali jule, bedo ino wali lewa, bedo ino wali faile, bedo ino wali fo. United zone Fulbe mi ali buri monge kale dido. United zone Fulbe Gambia fo ino idi. United zone Fulbe mi ali buri monge kale dido. United zone Fulbe. Hey, Leppi Donkin fuck it up. Hey, I see the on Julia. Leppi Donkin fuck it up. Man, I'm the people. Man, be the meat of Leppi Donkin. Baby, man. Smoke a pull up. Hey, oh, na, na, na. Daddy to a commando. Ufikiri ameone vampi. Minyama ile fomu ya jidaka. Pulo ko timo. Pulo ko mokongol. Pulo ko joma gandal. Pulo ko joma tuke. Pulo ko joma famu. Imantay pulago. Hey, ni oloray pulago. Hey, imantay pulago. So que deve marcar. Eu olhar.
new sound, one door they parle do. Jacket. Ande yanko wansubi alamo misutisi na ajuata anina gidayo nona gidayo nona baiko wantumi marika bembe gidayo batola baiko wantumi diyo gidayo ka gidayo nona baiko wantumi marika bembe gidayo batola baiko wantumi Thank you, Petit Moudma. Quel anemo? All right. DJ pull up. Put it up, down, put it up, do that, go. No, hey.
Sam, what? Leo. Shoot the knee, everybody. Shoot the knee, let it go. Done. On Julia Jam. Eid Mubarak. Allah Tony, Katone Korata. Anya Nankona Kalatalan, Hajuan Alasia. Ko Allah Walia Kalatalan. Why you not see say we run until the book of them semana? Ya governor fi coming. In the bebo be wawana. Kono yetembe. In the baby. DJ, let's go. Let's go. Shit. What? Shoot that thing. Shoot that thing, everybody. Ease. Hey, two. Oh, yeah, me. 1, 2. Anya nangona kalatala. Ajua ngalasia kelantala. Ko ala wale kalatala. You know say we run down. Dari bukan terana Batman. Ya kafana become a one. Ido ewo be wana. Se be tena. Everybody know. Hey, oh ido be. I'm grateful to God of fear. What the jalan tehara? Koyare yana korando sun. That's what. Hey, boy, pull up a tigi. Put a jalo yudi andi. Mido jul de neme. Jangi fami mido. Yijang Indian finota. Yo, big up Zone Fulbe. Hey, let's go to DJ. Records, baby. Jangi Fabi Hey, two daddy, everybody now.
Our memento gumen alado sinaan sinafideu galtabo. Records, baby. Chorizo, bifala kai de go to na daro, right? Ona go to daro. See the anybody? Like this. Just Monday. Say we are. What? Ooh, I love you people, you know. Respect to God, Fulbe. Respect to everybody that's around
no fila, Devi Amarubunga. I wanna see you every day by my side to give you my 1, 2, 3, 4. That is the big dark on me. Eka sudi leader, kore think on me leader. Katu modan kia leader. Luna dada leader, leader bossa my leader. You make me feel good, yeah. Dari tumbele lema, kode dengi no jamba. Est-ce que ça va? Je veux plus de lumière sur le public, s'il te plaît. La régie. Yo. Est-ce que ça va? Magnifique, magnifique, Gambia, est-ce que ça va? Okay, Jack. Simon Doe. You know? Est-ce que quelqu'un me met là-bas? Hein? Boy, pull
yo, ready style. DJ, let's go. Yeah. Hey yo. Say me na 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 na. Get a ready. Call me Rasta. Gonna be bad man. Call me gangster. Call me Rasta. Gonna be bad man. Call me gangster. Get on the line, baby. Every gangster call me kid to my see my gang, give me the shit. Fuck back economy and I will yes. What's on that thing? Let them feel me and go to see, hey, not be one of free, hey. Me read and me up the corner. Say so, we no money dollar. But I'm in by cool, I'm in yo feri que la calle un día no quiero no ni lo dance I'm on the line, they don't feel like that. They don't get it all. Don't keep on no honey. You for the dog. For the dog. Come in, Rasta. Come in, Batman. Come in, gangster love. Come in, Rasta. Come in, Batman. Come in, gangster love. Get on the line, let Batman in there. Esprit comme ça, comme les qui tout malé. Les qui tout malé. Stands on the 40 in a yard. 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 See me the man of God, it's me. See me the man of God, it's me. No, no, the man of God. See me the man of God, it's me. The people that I go to, they see me a calling money. Oh, say what I go to. Just the 50 guys, just the 40 guys, just the 40 baby, one just the 50, yeah. The 40 guys. Come in, Rasta, gonna be bad man, come in, gangster love. Come in, Rasta, gonna be bad man, come in, gangster love. Get on the line, baby, put my finger, esprit gangster, connected to my leg, connected to my leg. One day, let's go somewhere. I want to show. Min coming, girl. You the body, everybody, me so happy. DJ, let's go. Yo, Mr. Jantung. Gimana Hong Kong bakal? Ada nak kunda. Kino mi alama. Udah madan nangai. Siala nak pon. Ada friend. Ada ulaga. Udah madan nangai. Siala nak pon. Ada friend. Ada tereka kiro itu mula. Bila joni kadi simadana. Injito simada. Yeso, sindo feki fito do confirma yeso. Ifalata ya sumo. Adola fula tepe. You are my only one. I wanna see you every night. And kiss you every night. Everything that's up for me. I wanna feel you, baby. Kiss you, baby. Touch you, baby. Cause your love makes me so proud. Oh, my sweet child. I wanna feel you, baby. Kiss you, baby. Touch you, baby. Cause your love makes me so proud. You know me and the man. Ula madananda. Siala na ko. Ala friend. Ula ula. Mira no dia. Ula madananda. Siala na ko. Ala friend. Je suis dingue. Je ferai tout effort. Jamais te laisser. Dis-moi où tu es, moi j'irai te chercher. Quel que soit le prix à payer, je ferai tout. I wanna feel you, baby. Kiss you, baby. Touch you, baby. Cause your love makes me so proud.
Hey, the only show and fuck back it away. I feel what I time. See the fella there. Who need a day? Hey, Jim, speak up, maximum. Fatmata Julde Diallo sina weltare parce que ɗum ɗo gila ɓe fuɗɗi organisude ko hande woni gome ari min heeɓi nande fimu leppi Donkin on te min kadi hawrodiri ko julde ñande julde Donkin mi jibina donc anniversaire an ɗum hara ko anniversaire eyyi donc min jeeyi programme tawa e jeeyɗo programme o haray meɗen weltori moƴƴa ɗum ɗo mottidira famille mottidira fulɓe eɓe wona fulɓe fof e nder Gambia haray meɗen welti meɗen weltori programme o moƴƴa noon haray yo Allah nawru yeeso programme o ko arata ɓe organise kadi hara no ɓuri ni kadi hitande kala ɓura welde ɓura ɗuɗude haray mi weltike moƴƴa noon konno woɗa heɓande ko yewta bandiraɓe fulɓe heɓa wan tawde ɗo andi ɗo kadi ko fulɓe tibini wadde interview ɗo ni haray konno woni ko heɓanɗa e jama o haray komi andinɓe yoɓe wakkilo ɓe tawe par ce que ɗum ɗo ko cosaan pullo Fouta moɓidira kadi fulɓe Fouta ɓen eyyi a yiyay ɗo kadi yimɓeɓe anda wayrino ɓoyide duuɓi eyyi te hollira kadi cosaan culture men on culture fulɓe Fouta hollira eyyi haray meɗe welti moƴƴa noon haray meɗe wiide ɓe arali hikka ɓen yoɓe wakkilo ko arata kamɓe kadi ɓe tawe inchallah haray meɗe welti moƴƴa eyyi thank you nene bobo yeddo se ko lona ko falda hande ko inshallah hondo makkeɗa ko Mariam Diallo so welti moƴƴa ko mi wanjandi medi ko hande wiade ɗo oui miɗo welti moƴƴa honɗum heɗade ɓe anda ɓe waɗi arde ɗo honɗum woɗɗoɓe haalande miɗo salmini ɓe fof lan iwroɓe ɓe weltana moƴƴa ɓe weltike moƴƴa a jarama honno jeeɗa ko Alhassane Bari honɗum woɗɗa haalande ɗo ko tawɗen ɗo hande ko ya hande ɓeɗen nooti noddago United Zone Fulɓe ko ɗum woni ko hewtini men ɗo ya haray ko welo e weltare wodani men nota ko si pulaku noddi ko ma men noto because ko ɗum woni mo woni jingande ko fi pulaku woni ko darni men ko ɗum woni ko men darani ya ko ɗum woni ko addi men ɗo haray ɗen salmina fans yinin fof e kala arɓe ɗo
ina weltanoɓe ina jarnaɓe ina nodda kadi mo kala daro ka woniri fi fulagu ha hewta ono daraniɓe kadi wonde windude wola menen kadi ara meɗen dari fi windugol janga ya jarama hanno makte ɗo Aissatou Ba machallah sansi on labama haɗa konɗum waɗa haɗade jama gonde ade lokku ko United Zone Fulbe woni ko noddidi hande nder leydi Gambia ɓayɗen andi United Zone Fulbe si noddidi ko manoto machallah yo renti ɗo fof no heewi haray mbiɗen inna jama on ɓe jarama ko noti noddande United Zone Fulbe ɓay ko programme pullo so pullo noddi ɓe pullo noto haray en andi musiɗi wowani heewde e programme kono machallah min hebbiniga minen kadi miɗen welti ha miɗen welti kadi onon kadi ko arɗo gon ko saabi mum ko tooli haray min inna hoɓɓe hettiɓe ɓen ɓe jarama ɓe wawani ɓen kadi arde miɗen toroɓe ko arata ɓe etoɓe ara ɓay ɓe yii ɗum ɗo koko welini koko fotini kala mo ara ɗum ɗo ara ene humpa fewndo ke jarama on jarama Mariama Mariama Diallo Mariama hon ɗon ndewa ko haalaɗa programme hande sina ko wele wele mbeɗe welti hande ko leppi donki jelade nde ɓe neɓuno habbade nde hewti so ara mbeɗe welti fof ari so pullo noddi pullo koye nooto ara mbeɗe welti fof ari ɓe noddi fof nodike haɗa ko ɓeynata ɓe fof ɓe jarama koɓe welti kam moƴƴam mbeɗe ƴembini kadi artiste amen o wanjam o ari ara mbeɗe welti ɓuuri ɗum ara o jarama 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 kadi wonɗum ɗiteɗa wele wele sinayi me welti jamaji ɗin ɗotika komin noddi ɓe koɓe welti foto foto sinayi masamba minete masamba on ɗo ndewiɗa ko hande aɗa jama on ɗum wele weɗɗaɗo hande sona sene song yo motivo jokka sukuɗum ɗo par ce que artiste maɓɓe men ko ɓeɗo marɗe ɓe hono United Zone Fulɓe ɓe invité jama on e hoore jokkere en nambay ko ɗum ɗo anduɓe fina tawa engal pullo Allah hokki en haray koɗen ko amantorde Allah on townu filme mawɗo a jarama jam tun alhamdulillah makite ɗon miɗo make Mouhamad Moukhtar Ba Mamadou Moukhtar Ba Moukhtar Ba a hande kadi en fotti ɗo Zone Fulɓe ko wowi kon tun ida on hita haray ɓadde on programme ɗo hande ɗon est ce que ɗe waymi halande haray programme hikka on ok bro aray mi weltanikema e landal ngal aray min fuɗɗorno e bisimillah miɗen tori kadi gayntagol alhamdulillah aray ko noon min fuɗɗori ko watti e muɗum hikka min wanno programme o min faala ɓeydude kam min wowi wadde ɗon duuɓi 6 meɗen wadde o leppi donki ok hikka ko adi ko minen weltano jama notiɓe men ɗo ɓen fof aray na o ma o fof meɗen weltani jarni kadi notago ngon sabuna hikka min hawri e saɗele sattude kono alhamdoulillahi banu adama siɗa yiɗa wonde e Allah subahanahu wa taala on aray kala ka fa Allah yaade a wawa yaade so yimen sansi programme ji ɗin min ɓeyditi artiste international artiste so ɗum aray ko faale weltingol jama on ko jama no yiɗi Zone Fulɓe ino wakkilɗini Zone Fulɓe ko ɗum Zone Fulɓe kadi waɗata wowlata ko waɗata kala ko ɓe wi ɓe waɗay ɓe waɗay ɓe yaadi Allah ko Allah woni mi wallude Zone Fulɓe aray ko ɗon ok a wi ɗo hande o programme ɗo ko o artiste o ko on ɗo jeeya ko Gambian ka ko o artiste ɗo ko from Guinée Conakry o yuri ko international artiste so ko andir ton ko Europe o duwano yaade kono sabuli ɗin e pulaku mum ko ɗum waɗi o ari Gambia ko tawi ko ma o tawi e leppi donkin o so ara meɗen weltanomo jarnamo ko yiɗi pulaku mum kon ɗum ko buy haɗa ko jama on landi fi makko ɗum waɗi onon kadi yaɗo laɓɓoy ɗo maddu ɗon ko jama o woni ko landimo gila rowani e 6 édition jama o no landade hikka noon 7 édition o min inniɓe inchallah min addanaɓe artiste min landiɓe ko hommo faala ɗon ɓe wi ko wanjantime ɗi wanjantime ɗi inimo on set imo wadde perform moutar sa daari United Zone Fulɓe ko sukaɓe tun won toon moƴo boɗeje buy waɗama ɗo ɓe annanda ko moɓe he arde mum kono yahani haɗa onon tigui tigui on hay yiɗon ɗo anda ko sukaɓe won ɗo kono waɗɗon wadde kon hay moɓe etiki ɗum waɗani haɗa ko honɗum tigui tigui woni sigri mon on fi ko annanta ɗo waɗi ɗo ha wona opposition wona luli parti so waɗa ne weltani on jama fo weltani on ok donc min weltora e landal ngal sa yi meɗen wadde ɗum ɗo haray pullo no andira teddungal e leñol men ngol hingol teddi hingol mawni ko leñol kadi ɓooyugol e hoore aduna o
leñol ngo andanɗa gollidino e sahabaɓe e annabaɓe. Ok, sa yi meɗen dari dankaranni ko fiyen heddu ndimu men ko, sa yi iɗen jokka o Western Life en anda cosan men o. Kono sa daari joni hande o leppi komi ɓorni ɗo hay portojo on no sodude mo watto, ko ɗum ko weltare woni ka e amen, ko ɓantare kadi pullo Fouta. Vraiment meɗen weltori Leppi Donkin, kala mo yiiɗa hande no mari wontora Leppi Donkin cosan ɗum noon definitely meɗen weltani on kadi, onon kadi ɗon hollirde adnan fof no yiide ƴetta exemple so waɗa ɗum ko welo welo mawgo e amen. mi landuma kadi ɓaali haɗa ko position mo joguiɗa e unité zone Fulbe. Ok, aray machallah ay ko mi woni hoorejo ka Sengo Islamic Council. Ay ɗon anndi kala ka pullo woni haray diina kanno ɗon, so haray ko min jogiti Sengo diina kan la mari assistant kadi e jumaje ɗe min adda e ustasiɓe ɓe waajo ton wonde min waajo ton, so haray ko ɗum on position ɓe jogi mi waajoto kadi jama o fi andita diina. Meɗen weltano Fulbe TV foti wona seeɗa, weltano Jankajetu GRTS, weltano gonon Baalo e Baba, definitely meɗen weltani on kala kame woni tippude e ɗon waktude, meɗen weltani on foti wonata ɓe jarni pulaku ngu meɗen toro enen Fulɓe ɓen fof wawe wonde hunde wotere jogodire, wonen nene goto wonen baba goto, yurmodiren jokken enɗam. Sa wondi e goɗɗo anndiri e goɗɗo o wondi ko ɓooyi o woni jokkere enɗam, definitely wonay welo mawgo e waway yiɗidirde yurmodire so wawe nafidirde. So haray miɗo toro jama o en fof yurmodiren, ta goto añan goɗɗo, kala ko wawɗa walde goɗɗo wallirmo sabi Allah o ko Allah woni ko yoɓata, ko Allah woni ko feƴƴita programme ji ɗi. Definitely haray meɗe welti meɗe ina on assalamu aleykum wa rahmatullahi, o weltanama e jarama. Eyo on yii musidɓe am Fulɓe hannde ko ɗumin keɓan noon ɗo han programme o, on yii programme o weeli, Leppi Donkin o weeli, yimɓe ngari gila e ministre e ono wiyete gila e wonɓe laamu ha opposition e jiiɗo e laamu he, ɗum woni Sékou Mballo en, laamini Seydi en, ɓen fof ngari ɗo, Aji Baniko Sissoko en, ɓen fof ngari ɗo e jiikanan ɗo opposition to United Movement ɗo Lord Mayor Talib Bensouda, ɗum fof tawiwama ɗo ha yimɓe hewɓe gandanta machallah yimɓe ngari, wona rewɓe wona cukale wona mawɓe fof ngari ɗo. Nden noon ko ɗum keɓanno hannde ɗo e nder Q City, komi Ablaye Mba ara noon ɗo e tawede Fulɓe TV ardude Baba Diallo ɓe gandanta kay woni caméra édito. Mi yiɗani kadi mawɗo amen ɗo wiyete Kadiata Diallo gandanta mbo yeehi ɗo ha makka kajoygol, yo Allah jaɓa makko e hajju makko mbo arta e tawtimɓe e jaam. Mi yiɗani kadi mo jooma télé o mo gandanta on joyɗo ha France woni Sama Guiladio Mballo, ha e hoddiɓe mum fof ɓe wondi toon ɓe gandanta gila e hoddiɓe mum ko wiyatene Alaji Sow en, Bakary Ba en, ino Lamini Diaw en, onon fof on calminama e programme o, komin keɓanno ɗon komi Ablaye Mballo, on jarama ha lawol gongol.